musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo mawbaare 17 duujal hittande ujunnaje 220 ɓataake men cariika ko faati waylo waylo taarinde en jetti joomi men tagɗo men konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi'e heymon ɓiɓɓe adama ɗoftoɗe keeri am wona tan wujjude wona tan fende wona tan wasde julde wona tan wasde hoorde ni yaade makkatul mukarrama ala kala ka fewnani e leydi ndi woto bonnu wonko Allah fewniri ɗum gila e feƴƴere leɗɗe ha e bonnude ha e wadde produit ji ɗi moƴƴani pop rento duppude ladde en duppude leɗɗe en hoƴƴe ƴulɓe en bonna taaridi kawa moƴƴitinde ka ñawdo e joome dewal Allah ene yaaji ɗum jeeyi sababu hannde jaɓɓotoɗen ko musidɗo men ceerno Saydou Nourou Ndiathie gonɗo to États-Unis d'Amérique wuro wiyetengo Columbus hayo mo ganduɗa kumpitiɗo ko fate weeyo kumpitiɗo ko fate banggue waylo waylo taaridi ha watti hutbinde ɗum e hutbaji mum aljuma ton to Columbus hayo en jetti joomi men tagɗo men en juule annabi men tedduɗo mon jamilɗen en juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men o duniya ɗum noon musidɓe tedduɓe koɗo men hannde ko ceerno Saydou Nourou Ndiathie omo haalana men ko moƴƴinta taaridi ko bonnata taaridi neɗɗo hono waɗata ha wawa moƴƴude e taaridi mum moƴƴa e ma gam teskede oɗo saaha mo gonɗen koye yooro gonɗen koye sécheresse bonɗo ɗo waɗanno leɗɗe ɗe tuƴanno diƴƴe pop boni leydi yoori leydi maayi mes ma mbaɗa produit ji ne daña ko ñamɗa sa waɗi produit kadi rutto leydi ne bona ɗum noon yonti dottoɗen e koye men aduna kala nana ruttiti e hoore mum hande woɗi aduna o koko ñaami kala ɗo guerre waɗi wiye foof monti so tawi leydi men ne moƴƴi eɗen moƴƴini leydi men eɗen moƴƴini laddeli men eɗen moƴƴinani koye men eɗen kuutori haqqillaji men eɗen cali ñembude arɓe ɓe ballani men ene gasa so guerre waɗi mbasen tinde holɗum guerre mondial nde waɗi enen en tinani so wona arede tan nangue yimɓe men nawe yo pelloye guerre kono nden en ganda tuus ene woodi en ganda leɗɗe cafruɗe ene goodi en gondaka haydara saabu ladde men ne moƴƴi ne toɓa ne ila eɗen ndema en gondaka ndeke hande ne so en moƴƴitini taaridi men ene gasama moƴƴani men ko heewi ceerno Saydou Nourou Ndiathie min calminima min juurimama min mbima bisimilla maɗa aɗa jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere meɗen buuɗal yurmede ceerno Saydou Nourou Ndiathie bisimilla maɗa calmina bandiraɓe hande yewtere men koko fate banggue taaride ceerno Saydou Nourou Ndiathie namnima ma mawɓe cifane kalanma ɗum wona assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno Abdullaahi Saar mi salmini mi juurimama eyyi ɗum ɗo ko musidɗo ma ceerno Saydou Nourou Ndiathie jooɗiɗo Columbus Ohio dowlaji donduɗo Amérique kadi mbaɗa salmina dendagal yeeɓo weltare tv e oɗo émission biyeteɗo buuɗal yurmede ceerno Abdullaahi Saar a salminama e juurama no feewi eyyi ko fati waylo waylo weyngo ceerno Abdallah ɗum ɗo ko innama aade walla ko yimɓe mbaɗi e mbaɗiɗo juuɗe muɗumen ɗum addi ngoɗo weeyo hande dañƴi hen ɗeɗo caɗele ɗo dañƴi en ceerno Abdullahi a yiyata arata e saare kordolli jiyano bonni weeyo ngo arata liɗɗi ɗo goni jiya kamɓe eɓe bonni sarotarine mabɓe arata e kullel ladde woni beyi e baali ko nandi hen fof ɗo ko innama aade waɗir ɗum jungo muɗum ceerno Abdullaahi Saar sa ƴewtodima e guure men nden ma yi partout ni e nder aduna o jeyata ko leɗɗe ene toɓa ene ila leɗɗe ɗe ne goodi kala leggal fuɗogol jeeri waalo
sa namnima ma mawɓe cifane kalanma ɗum wona hannde aɗa wawi arde ɗiɗo nokkuji a yarani lekki fof yeehi ha laaɓi kadi ceerno Abdallah lekki ene jogui gueɗe gonɗe e mum enen nduɗo hendu pofde mbiyeten oxygéne ganduɗa eɗen ɓandu men ne sohli ɗum so tawi ɗo woni boowal ɗo wonata ko oxygéne kono so naate nder ma a yalti an jaltinta ko gaz carbonique lekki no holno waɗata lekki kañum ƴettata gaz carbonique watta ɗum oxygéne ayi wadde an enen lekki eɗen poti jiidude nokku ɗo gurduɗen saabu goto fof no sohli keddiɗo an cuɓla ko oxygéne lekki ki ƴettata ko gaz carbonique ko ƴetta ɗum watta ɗum oxygéne a faami ɗum noon ko gonden gurden ɗum ko hunde wonde fayida neɗɗo wurni lekki wurni neɗɗo lekki so ala neɗɗo wurata neɗɗo so ala lekki wurata ceerno Saydou Ndiack a jarama golle ma jooɗi peewi ceerno Saydou Nourou holno taaridi bonnirte holno neɗɗo bonnirta taaridi e holko jeeyata ha taaridi bona e ɓurgol taaringol ko ndereru innama aade ceerno Abdallah ko yiɗi ko wiyete ko doyram walla mbiya yakawere pulaar en ko mbiyata ɗum walla doyram woni énergie yidde en courant saabu hannde énergie koye gurdam jeeya leydi wawa yaade yeeso tant que énergie ala courant ala hannde an a yi hannde sa yi a fini aɗa dawa télé Walfadjiri aɗa liggoyo ko courant no woodi so courant automa batterie o yahani ari a yahata docteur ɓe sani liggo to courant no woodi avion ngaji sani courant wonde hannde courant hannde koye gurdam men jeeya nderir noon ɓi adama pour dañde ɗum addani ɗum noon ha aduna wayni leɗɗe ɗe ene coppe e ko wiyete ko charbon fof ko pour dañde courant ɗum addi hannde wontini en caɗele mawɗe e ngannduɗa en ndewi tan ha wontini en rafi mo ngannduɗa hannde jibini ɗiɗo musibaji ceerno Abdallahi ay gueɗe nayyi kañum woni gurdam gueɗe nayyi kadi fewndira gurdam ko ɗen gueɗe nayyi kadi bonnata gurdam gueɗe nayyi bonnoji gurdam woni les 4 éléments de la vie al anasirul hayat woni ndiyam hendu jaygue e leydi ayi enen ko hen gurɗen enen kadi innama aade ko hen ko ɗum wurni en ndiyam hendu jaygue e leydi innama aade ummi koye leydi ayi ene wiye kullukum min adam wa adam min turab ɓe kala ɓinguel adam ɓinguel neɗɗo yalta koye bamen adam yalta koye leydi ayi so ɗum tawi so neɗɗo yalte aduna nanta ko min birni goskiki kono nanta min birni ruuho ndo no goskiki ɓandu ndu koye leydi wonno ay ruttoro ton koye leydi wona neɗɗo sa ƴeewi ɗum ene sohli jeygue woni ngeɗo sa nani jeygue woni nangue ngue ayi ngeɗo nangue kañum kadi ene moƴƴi e gurdam meɗen a faami neɗɗo ene sohli hendu a faami neɗɗo sohli hendu a faami eyyi joni noon ɗeɗo gueɗe nayyi ko kala hen gueɗel guel ganduɗa so tawi gurdam no bona kadi kañum bonnata nanata ko jeygue gue ari suumi yimɓeɓe ndiyam ɗam ari kadi bonni liiɓi walla yimɓe joolima hendu ndu liiɓi walla leydi ndi yerɓi ayi neɗɗo ko ɓakkere adama yaltina ko ɗon ɓinguel adama neɗɗo ne hatojini e nangue ne hatojini kadi kene nafta ɗum rento ndoyam ɗam hande neɗɗo rerɗi ha ɓurti ha bonni curki fayi dow to ɓooli kala catti kala ko ari wontata koma bonna ceerno Saydou Nourou Ndiack en calmini ceerno Ibrahima Ly banu Hasim gorko mo Cilon tawete toon to Colombos gorko moƴƴo no fewi musidɗo goddaɗo kadi e heblo sukaɓe Afrique oɗo saaha en jettimenen kala en jiiri guite men ko Allah wino ayi waylata so wona ha mbaylen koye men ko enen bonniri juuɗe men so tawi bone heeɓi men hakkude jeeri e waalo jeeri laggi waalo haalaka ala kala ko feewi hen ko enen golliri juuɗe men ɗo gollirɗen juuɗe men ha yettiɗo holno mbatten ha pewniten taaridi men walla ha gartiren taaridi men e meɗen ceerno e namdoma gonngol ceerno Abdullaahi Saar mbiɗa holno mbattina kaɓɗe sar taaridi ene jeeya hen to ko leyɗele manam leyɗele mawɗe ɗe won leyɗele ɗe foof ni wona hay leyɗele mawɗe ɗe aduna hannde mbaɗen politique aji duttoɗen ko wiyete ko green énergie woni les énergie verte a faami clean énergie woni duttoɗen e solaire renewable énergie woni ko ndoytam ɗam ganduɗa lorlata woni ene mbiyata ɗum ko ala rewam a faami duttoɗen hen mbawa dañde courant timmuɗo to wona oɗo façon no dañirten courant mo ganduɗa ene adda caɗele eyyi kadi ene jeeya hen kadi lorde leɗɗe ceerno Abdullahi wone leyɗele hannde jaaruɗi e Spain américaine ko ene Europe soppude lekki so neɗɗo soppi lekki sene ñaawi wayre kono ñaawɗo barɗo neɗɗo ni addi ɗum ko andudeɓe nafoore leggal nafoore muɗum eko
ko ɗum waɗata e oɗo aduna so ɗum natti wonde ɗon kadi ko ɗum leftata yimɓe a faami lormo ɗum jogori addande yimɓe ceerno Abdoulaye ene jeeya hannde kadi programme uji moƴƴi mbaɗe koyte recycling ƴeew hannde sa ƴewti to juuɗe men Sénégal ene jogui noon nokku goto ne wiye Mbobos Sar Malika e rapport aji kemmi ñande foof 500 000 temedde joyi ujunere tonne mbalis to mbalis o noon ko mbalis gummotoɗe galleji anda mbalis waɗi ko tinde e leƴƴi mbalis ene jokkete ko domestique woni le déchet domestique woni mbalisaji gummoteɗe e galleji construction déchet no woodi woni mbalisaji gummoteɗe e mango a faami industrie déchet no woodi mbalisaji gummiɗe e usine aji mbalis technologie no woodi mbalisaji taw ko usine aji pewnoji portable walla téléji walla ko fate technologie mbalis mum no woodi des déchets nucléaire no woodi wiyete ko des déchets chimique ɗum ɗum fof ko leƴƴi mbalisaji ayi joni ƴetten tan ɓurɗe hen newade o a faami woni mbalisaji gummoto e nder galleji woni mbusuji e plastique e ko wayno tan kedde ñamde walla comci gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗo hannde so tawi werlama tan ko musiba mawɗo wiyete ko bombe écologique kono jeeraka ne wawi wonde duuɓi saabu ƴeew oɗo Mbobos ɓeɗo woni ɗo ari caggal dañe ɗen pendant tan Mbobos uddita ha joni nan ɗon to won politique aji guila nden caggal 1966 uddita ha joni politique aji so irtama lesma to ɗum noon waylaki wiyete ko biyano dégradable wadde recycling wonno waɗirte kadi tafte fewne ha nafta onon politique aji mbawi ƴettede watte siège uji watte deme watte bâche uji ha wonta ɗen gartam ceerno Seydou Nourou Ndiaye a haali ɗo hen Mbobos bonɗo no feewi mo ganduɗa hande kala koɗɗo Mbobos ha hoɗi Kermassar seeɗa ha hoɗi Apix Tivaouane Peulh ko maayiɗo so tawi aɓe duppa hunde curki kino ardata ni luuɓol ngol ɗeɓata wardema ten so naate nder ma bonnat hoorema bonna pomoji maɗa ɗum wonko teskiɗen hen no fewi nde tawno en gonino e oɗon diwan sa yimɓe hewɓe ne dogamo hande o ko fati banggue luuɓol ngol tan ni hen ko bonnata ko a haali haala mbusuji ko gonga mbus kala ɗo naati bonnat ɗum yornat ɗum te en hande kala moni haɓɓa galas ne yeeye ko mbusuji moni haɓɓa krém galas ne yeeye ko mbusuji kala kene waɗe ko mbusuji aɗa neɗɗo yahani ha jagga mbus waɗa hen nebam so yiiɗi defde jaggat tan nebam o gam anje yulde mbus o ɗacca ha barmi o wuula tan tumpa hen mbus o tan ay mbus o kolo kadi e barmi o rokkan ɗum cancer mbus ko yooro bongo to neɗɗo to leydi to weeyo to leɗɗe kala e fannu to banggue kuɗoli ɗum no neɗɗo foti rentade ceerno Seydou Nourou a windino ɓataake faade hoorejo leydi Amérique ko jeeyi sababu on ɓataake eyyi ɓataake mo ganduɗa kadi minen ɗum président Joe Biden ko ɓatakeji ɗiɗi ni o jabtima kañƴi ɗi fof o jabtima gadano ko nde waɗi nde tan o bismademo wiidemo bisimilla nde wonno won caɗele gonnoɗe ɗo gonno mo lomte wiyete Donald Trump jaɓani signini ko wiyete ko les accords de Paris woni Paris agreement kono Paris agreement signинede wawi signинede holko woni nafoore Afrique par ce que min mi leyɗele men ɗe surtout leyɗele Afrique wiyatani Sénégal tan leyɗele Afrique dowre Afrique ɓe darnaki ɗum no fewi min enen tawde waɗi eɗen jogui ɗo ko wiyete ko ONG biyeteɗo Global Environment Innovations woni fedde walla e organisation mo ganduɗa ene daari haɓanade wayla weero ngo aduna o foof gaddotoɗen noon ko Afrique toon ko toon jeeɗen kadi toon dawɗen bindiɗen mawɗo leydi jobaten lettre gaddano bismademo wiidemo o Paris agreement so signинama e so signinaka fof holko woni hen darde amen minen surtout minen Afrique min bonnani weeyo ngo no fewi par rapport e onon kamɓe Amérique par rapport e Chine par rapport e Inde par rapport e Europe komin bonni aduna ko so hiisama to banggue scientifique en ɓe mbi temedere foof capanɗe jeenayyi e jeegom bonni ɗum ko leyɗele jaaruɗe yeeso Afrique bonni ko 4% kono ƴeew caɗele ɓuuroje arde ko enen a yino hendu mawdu arino to Mozambique l'avancée de la mer ayi maayo ngo nana ƴera nana ara sa yeehi Ndar ma yi ɗum sa yeehi Petite Côte ma yiɗum hedde Joal Fadiouth en maayi ngo nana ara a faami hay Dakar Guédiawaye en maayi ngo nana ara sa yeehi Sahara o nana ara to banggue rewo sa yeehi kadi to banggue sud woni to banggue Casamance leɗɗe nane coppe wadde musibaji nana taari leydi men bang yo bang pulaar noon wi ko tooɓi jeeri ko ɗum ilata walo en Sénégal wayni ko noon Mauritanie wayi ko noon Gambie wayi noon Madagascar wayi ɗum noon wadde mbimomi holko woni hen darde amen minen kadi est ce que min jiiyat koye amen ɗum ko lettre gaddono lettre ɗimmo mbimi signинede les accords de Paris woni Paris agreement o wasi signинede l'Afrique yanen hoore mum gueɗel gotel noon tant que monsieur le président leyɗele surtout onon leyɗele mawɗe ɗe e onon leyɗele mawɗe ɗe ko ñamade leyɗele tokose ɗe ndewon ɗum koyte ko green fund ko kalisaji mawɗi kalisaji kewɗi koyne États-Unis en koyne Chine koyne Inde pour ɗum ƴettude totta ɗum leyɗele do foole ɗe kamɓe bonni
kamɓe bonni ɗum ɓenne ƴetta mbaɗa ko wiyete ko des énergies renouvelables des éoliennes mbaɗa ɗum mbaɗa kadi solaire mbaɗa solaire aji kutoro daña ndoytam to wona ko wiyete ko les fossiles énergie. a haali ɗo hen Mozambique ko fate banggue keneli gari toon ha bonni kono kadi en jii lewru mayduɗo hen ndu woni lewru avril nduɗo henna toon to Afrique du Sud KwaZulu Natal woni to Durban ken wona 400 e ko fawi neɗɗo maayi toon taw kadi yooɓi pittel men ko toɓoli nde tawde toɓoli no gardani ko hunde hulɓinide en jii kadi tan mbiɓe ko fate banggue yurnitade mbiyetema tooɓ walla toɓata to banggue Ganndal weeyo no kenel ɗi gadda toɓoli ni tene ɓe kolliti hikka e nder Afrique banggue hirnangue o ha teti banggue Sénégal ma toɓoli ɗi kew ha ganduɗa galleji kewɗi mana no ndiyam ɗeɗe gueɗe kala adda ɗum ko waylo taaridi min paami koɗo ɓatake mo binduɗa mawɗo ma en garto e ɓatake o eɗen keddori hen namdal kono garaten ceerno Seydou Nourou holko diine haali e bonnugol taaridi holko science addani men e taaridi. ceerno Abdullaahi Saar kala ko science kala ko haali fof kadi science haali wiyaygo no bonnira diine kadi no haali no wiyaygo bonnira ceerno Abdullaahi Saar sa yi jomiraɗo subahanahu wa taala nde o wiyoma taga bammen Adama malaikaji o noddiɓe kamɓe fof o yiɓe innide jaa'ilun fil ardi halifa min komi jiɗi wadde ndiɗo leydi woni oɗo Adama gonɗen woni duule baba Adama nde ɗo halifa mona lomtomi ɗum woni neɗɗo ande malaikaji ko mbimo ɗaluɓe mbimo attache alu mbare ka jiɗɗo wadde walla ka jogorɗo wadde man on neɗɗo guel ɓinguel aade innama aade bano Seydou Nourou Ndiaye walla Abdoulaye Saar mbattaɗo walla ceerno Ibrahima Ly walla imam Tidiane Sy yufsiri omo jogori bonnude fi ha e ndiɗo leydi mo bonnu ɗum ay holnden bonande no ɓe wadde malaikaji jiino ay hannde ari leɗɗe ɗe coppama ay koɓe kaali kadi o yefsi ko dima o haali ɓe kaali ko bonandeji ɗiɗi bonnande ma wat kadi o yefsi ko dima ma ƴiƴam ruf geeruji no foti geeruji mbaɗi no foti yimɓe mbara e ndiɗo leydi ne keewi ko million ngaji yimɓe a faami ɗo tan ɗo kaldeten ɗo guerre hakkude Russia Ukraine nono woodi nan ɗon mais avant première guerre mondiale guerruji baɗɗon ɗon e première guerre mondiale e deuxiéme guerre mondiale eko yewti ɗum e colonisation fof ɗum ɗo fof ko guerruji ganduɗa yimɓe maayi hen wadde ay ƴiƴam rufama no fewi ndiɗo leydi kadi yufsidu bonnama palestikaji gaari hande won rapport goto mo kemno ɓe mbi américain go toti kam ɗum o wi we have more plastic than the fish on the ocean o plasikaji gonɗi e geecu ɓuuri liɗɗi ɗi aɗa so yeehi geecuji ɗi ko liɗɗi porno heewde kono si ha plasikaji brutilaji plastique nan toon mbusuji nan toon ɓuuri heewde hay liɗɗi aɗum ɗo ko musiba e to ɗum ɗo fof noon ko écosystème woni ɓuuri fof ne jogui ko naftata keddiɗo so bonni écosystème o fof ko enen tan tampat ɗo kalɗa ceerno Cheikh Tidiane Sy imam en calminimo en juurimamamo ceerno Ibrahima Ly en calminimo sohna Mariama Sy toon to États-Unis de Amérique kono ne kadi ceerno Ahmadou Dia toon to États-Unis de Amérique kono ne kadi ceerno Oumar Abdoulahi Diallo toon to États-Unis de Amérique ceerno Djibi Kane kamɓe joom suuɗum sohna Rahmatullahi Dia kamɓe kala ko dariɓe darde fayidinde guila e heblo sukaɓe Afrique hay ko fate banggue Weltaare TV kala kene ɓamta ɗum aɓe daari hen no fewi ceerno Seydou wonko jiɗɗa ɓeydude ko fate banggue diine e science bisimilla. mami haal ko diine haali ko sato taariri ndi enen responsabilité men kanen kadi science kañumne ko haali responsabilité men joni ƴendi jetten diine o e science so kanƴi fof ma yiɗi kawrete gotel ɗi kawra kadi wonde ko neɗɗo tan woni responsable ɗum ɗo o wi kadi wala tufsidu fil ardi ba'da islahi aɗa to ko malaikaji kalno mbi mo jogoɗawde ma bonno ay yufsidu ngalli wala tufsidu oto bonne ay wala tufsidu oto bonnede Allah wi tan goto bonne wadde o Allah haala Allah ka ne nawori jinneji ɗi ne nawori malaikaji ɗi ne nawori yimɓe e nawori kulle ladde ɗe caggal ɗum kadi dumunno goɗɗo kadi Allah arti kadi Allah wi zahra feeñi holɗum alfasadu bonande nde ay o wi ko alfasadu alife lam maarifa o toɗɗi ɗum o joofi bonande nde kadi holnen bonande o bonande nde de fil barri feeñi ga jeeri ga wal bahri e ga waalo ga ɗo waɗi ndiyam ɗo eɗe ala ndiyam ɗo fof bonande nan toon kono noon ko bima kasabde ay dinas ayi o haali ko yimɓe bonniri ɗum juuɗo muɗumen ceerno Abdoulaye Saar ko neɗɗo fewni arme nucléaire ko neɗɗo fewni bombe chimique ayi fof fewni ɗum kadi werlo ɗum kadi aduna o ayi ɗum fof ko musibaji Tchernobyl nana ɗo hande ɗo Ukraine wonno ɗon Tchernobyl wonno ay fettino kadi oto jeeji tan Amérique welinomo bombuji ɗiɗi nucléaire Nagasaki Hiroshima ayi ɗum fof kadi ko neɗɗo waɗi ɗum waɗa firti ko Allah wino ko neɗɗo woni kañum bonni sato taari ndi a yiyat a arat ha e nokku saare korndolli walla ɗo beyi walla baali walla e maaje walla geecuji jiya kamɓe ɓe bonna sato taaru ndi ala fof no bonni ko neɗɗo tan bonnata ko enen ƴettata mbaaluji men eno gawirten ni gawen ha ɓurta ko enen tan mbaɗata kono a yiyata ƴeew hay kulle ladde ɗe
so dañi jiiba may dutal ara waɗa recyclage ñaamen ko foti ñaamede ko heddi ko eno gilɗe on ngara itta ɗum ha laaɓa kamɓe mbaɗa ɗum nettoyé kan a yiyata mukko kamɓe ɓe berlo hunde ɓe goppira noon kala ko boni eɓe jogui ɗo pewnirta ɗum so jiiboɗe tan mayi kullon ma gara guitta ha laaɓa muuƴi gara guitta ha laaɓa ene noon gara guitta a bonna a fewnitta ɗum addi ko enen goni responsable goɗo wayno wayno weeya ceerno Seydou Nouro Ndiadj toon to leydi Côte d'Ivoire ɗeɗo hen dumunnaji kala woni toon ko jonɗeli ɗi ko fate banggue COP 15 haɓade yooro to leydi Côte d'Ivoire gasata ko nogas nduɗo hen lewru kono garten ha joni koɗo hen ɓatake mo bindunoɗa mawɗo leydi Amérique tene kadi heeɓi ɓatake o jabtimama e holko jabtima kanko mawɗo leydi Amérique o ceerno Abdullaahi Saar Sar Abdullaahi Saar aɗa ɓatake mo binduɗen mawɗo leydi Amérique ko tumnimi ɗum ko wonde président global environment innovations woni no mbimami ɗi kiki ONG walla mbiya fondation ko fate haɓanade sato tarini ndi aduna foof noon koɗo puɗɗiɗen ko Afrique e kankone o jabtima ɗimmo o ko lettre ɗimmo woni o haali kankone caɗɗe ko waɗa ko million ngaji kewɗi ɗi o ƴetti yidde wadde ɗum ko fate climate change John Kerry woni neɗɗo makko spécial mo mbiyata ministre chargé de l'environnement et du réchauffement climatique John Kerry ko hono ne heeɓi hono on kono ko jinmi jofade tan o haali kono ha joni kadi mami addu kadi lettre goɗɗo kadi ma yaata makko de ha o anda ndono tan waɗi hunde a gongnino ɗum kadi ganda ko mbatta ko haali ko haali investissement kono haali ko Amérique kono min monsieur le président min daroɗin ko aduna o kadi ɓuuri tengtude to ɓurɓe tamɓe kone Afrique holno min mbaɗata walla holno mbatton onon toon ko onon bonni ha cafton ñawande nde aɗa andi eddiye no woodi so neɗɗo wari ngaari ma en jogo tottat ma so neɗɗo wari nagge ma walla men jogo tottat ma wona hay puccu ma walla mbabba ma kamɓe tawde kamɓe bonni holno ɓe mbaɗata wona Amérique tan mi jogui l'Inde inde kadi ko leydi ɓurdi bonnude weeyo ngo Chine kadi ko hen jeeya Union soviétique kadi ko hen jeeya woni Russia e leyɗele Europe woni kamɓe leyɗele joguiɗe ko wiyete ko industrialisation leyɗele ɓurɗe hen tampude ganduɗa jogori hen dañde caɗele ko leyɗele Afrique ɗo tan nde kalda ma mbaɗa liggodire soko goto Ghanéen omo holla kam en Ghana woy kono ilam ni yimɓe heeɓe nane joolo hen ayi joni tan e tan avant mbaɗa ɗumina omo hollami ɗum photo je ganduɗa jurminiɗe ayi firti hande so toɓoli gari toɓat ha keewa a faami so hendu ari kadi liɓa kadi wuula kadi ha kadi leɗɗe kecce ene cuuma ɗum ɗo woddi kalamomi hen labudde green fund uji gara hande enen koyno Sénégal leyɗele walla Afrique ni ko ɓuuren hewde ƴeew nangue ngo joguiɗen gue ene mbawi dañde clean énergie mo ganduɗa min dañ courant jonɗo to banggue koɗorɗe meɗen to banggue safruɗe meɗen tawa en bonnani weeyo ngo to nangue gue kam gasara ɗum ɗum ko ganduɗa ko dokkal walla ko barke mo jomiraɗo subahanahu wa taala waɗiri windere nde wona kala continent Allah subhanahu wa taala ene rokki ɗum ɗo ene fota allirde walla wurdude Afrique Allah rokki ɗum ko nangue haynino taw ɓe goni fewnoɓe panneau solaire aji ɓe mbawa hutorade ɓe mbasa hutorade ɗam ɗo henna casam walla ni ɗeɗo henna diƴƴe ɗe ganduɗa hande ko kuɓɓam tene kadi nana sasna leydi meɗen kala a haaɗi ɗo henna ko fate banggue nguleki hande en teskima ko wayno hande sa ƴeewi e nder leydi Mauritanie Sénégal ha fayno Mali e nokkuji kala nguleki hande yeehi ha 47 degré 47 degré ko hunde hulɓinide jara ndiyam galas hana tawde yarde nanga ndiyam mbaɗa ɗum e siwoyel mbaɗa hen tekkere aɗa mojo ha wontanma mabɓo aɗa woni nguleki sattuki aɗa mabɓa nde tawno holɗum ɓanduma koko moɗi diƴƴe saabu ɓandu woni hen ko leeɓol fof ko wuddere woni ɗon ɗam ndiyam so ɗam takkima ma ko nder ɗam fayi tene aɗam wawi ñawnudema saabu ɗam wona laaɓɗam kadi ene wawi taw bagui o e hoore wona laaɓɗo rokkuma kula nder goɗɗo ha damma caɗele ɗum noon ko hunde hulɓinide ceerno Seydou Nouro e nder juma mo gardiɗa toon to États-Unis d'Amérique to Columbus hayo aɗa hutbina saaha hutba ma taw paɗirɗa hutbaji ɗi koye taaridi walla kesemago argo foof aɗa yaadina hutba o ko wayno hande taaridi no way bonde ni aɗa hutbina aɗa hokka yeruji laaɓɗi aɗa desina sifa taaridi kamɓe ɓen aroɓe julde ɓe gari ko julde ɓe ɗaminino koma haalande hutba tan neɗɗo so mayi ma taw tun malaikaji walla urolani walla naggam aɗa haalnaɓe taw hono ɓe gurdata hade ɓe mayde holno ɓe jiiri ɗum kamɓe ceerno Seydou Nouro e ko fate hutbaji kurbinanmi ɗo henne mbaɗa adda table en jogui sifa no mbaɗiren mi aɗa andi li kulli zamani lahum rijal neɗɗo foof ene e jamanu mum
neɗɗo fof kadi eno e sifa mum ko jamanu men hannde ko jamanu hollirde hunde nde ha yimɓe jeeya tawde mi tawi mbaɗa adde tableau mi adda tableau o mi winda hen holko diina haali e réchauffement climatique woni wayla weeyo ngo holno Allah wiri yen nden to mi haala kadi holko science gandal karallagal holko haali kadi weeyo ngo mi rendina ɗum taw kanko garowo julde o ƴettata komo ƴetta bik omo winda walla soɓe gasi ɓe ƴetta portable mum wona e fodde ɗum kadi hunde wonde fayida wona sa yi hannde makkatal mukarram so nulaɗo hannde arti wona ni wano wona wonko ɓeydi hen no feewi nden so neɗɗo no noddina koma so neɗɗo yimɓe no nodde hayya alah sala koma neɗɗo ngabba dow min mbaɗa ɗum hannde natti microphone uji ngari wadde hannde ko technologie o eɗen mbawi hutora ɗum kadi mbaɗen sensibilisé firti ko minnene towmi mbaɗa wawi arde jama o tableau noon toon mi adda tableau mi darna yesso mi winda ko fati hutba mo jinmi windude o mi winda toɓɓe ɗe mi haala ko jinmi haalde ko hunde kesum koni adano yimɓe gowana kono joni han kadi ɓe gowi kadi ha naati hen aɗani ɓe mbi hunde ko hunde fuɗɗoto ko anniya so ɓoyi wonta walla feere ni fuɗɗoto ko wonta anniya so anniyama kadi wonta konngol so woni konngol ha ɓe wonta gollal so gollal ngol ari noon gollama sarima e windere nde wonta aada so ɓoyi wonta jikku koni hunde ko ɗum addi eɗen mbaɗa oɗo sifa ko nandi hen ene jeyani hutba goto ni mami nelde ɗum jeeya hutba men mo tanmi Cheikh Oumar Fouti windi ayuhannas aduniya daru man la daralah mo ganduɗen ganda en jibinata en nande jinamen ne mbaɗa ɗum won sifa joni mi addat mo mi winda hen seeɗa tan mi haala holko addintami Cheikh Oumar Fouti wirni ayi mi ƴeen jon to banggue lugha to banggue ma'ani ene selli sen gasi ƴeen to banggue aru to banggue sarfu ene selli wona kasi holko addi mi wi ayuhannas ayi holko tagi wi galle aduna wona galle woni galle tan ko laakara ayi mbiya o tubni ko par ce que Allah wi ni nulaaɗo wi ni ɗum kadi ko sifa e mbadi kesiri wonande khutbaji mbatema yaade jamanu kadi ko hunde kadi ɓeydore nde wonno l'islam ko ari yo ɓeydu neɗɗo o kono wona yo ustu neɗɗo o e banggueji kala noon eɗen mbiya tan ko fate banggue khutbaji ɗi ne moƴƴi ɗi jaada e jamanu oɗo saaha gonen koye nguleki yo khutbaji ɗi gabbite nguleki holko jeeyi sababu nguleki taw wona wiyede tan addi nguleki tan ko hoddir Allah taw wonko jeeyi sababu saabu hanki wonɗo lekki wonno en rokka ɓuuɓol ten hayso wuli a heɓata ɗum ene moƴƴi e kala sa khutbaji ɗi jaada e Dewle khutbaji ɗi jaada e Ganndal khutbaji ɗi jaada e Humpito khutbaji ɗi jaada e pelle gonɗe e aduna ɗe tigi rigui ndewo yimɓeɓe ɓe ɓuura wawde famde holko Allah haali hen ceerno Saydou yewtere men woɗɗoyi hankkadi ni ñawli kono alay saago gartana en seeɗa ko fate banggue nafoore lekki nafoore lekkuji e nder rendo men saabu hande en jii eɗen mbasa leɗɗe haalaɓa hol nafoore leɗɗe e nder rendo meɗen ceerno Abdullahi nafoore leɗɗe hono mum gasata ƴeew ene jogui tan lekki ki ganduɗa wiyete ko ashajaratul mubaraka lekki barkingi haalama e qur'ana ƴeew lekki ki Allah mum barkinde Allah haali ɗum e qur'ana Allah haali ɗum e linjili woni deftere jippinode Isa Allah haali ɗum e tawrata jippude deftere nde Moussa ƴeew deftere tati ɗe foof kaali nden deftere woni holkin woni lekki woni shajaratu zeytun woni olive faami nuraɗo sallah sallam yiɗi omo sifo omo way kono tindoni omo namni o wi ɓe ittama biyeteɗo Abi Hurayra radiyallahu anhu o qala nabi sallallahu alaihi wasallam wa inna min ash-shajari shajaratun la yasqudu waraquha wa innaha mislu muslim fa haddisuni ma hiya o wi de ene jogui lekki ki ganduɗa baram lekki mum camata o kalne ko kin lekki ene wayno ɓe jooɗi ha ɓooyi sahaba goto no wonno ɗon o wi min de wonko lekki haali nulaɗo yoma kiɗɗi wona ki nulaɗo yima hiya nahlu woni tamarowi ay tamarowi tamarowi an nahla woni tamarowi o kin lekki mum baram lekki mum camata ƴeew ɗum ɗo fof sa yi qur'an ana haalta ɗum wona mere ceerno Abdullaahi Saar ƴeew qur'anul karim mi waɗi witto woto holko deftere jippinode Isa woni linjil haale sato taaridi min mbatten yewtere baɗende garoji inchallah holko tora deftere jippinode annabi Moussa haale sato taaridi holko qur'an haale sato mi jibba seeɗa tan ko fate qur'an ƴeew qur'an jeeta simore ne innira suratul naml korndolli suratul nahli ñaaki suratul ankabut en mbiyata jamala ƴeewta ɗum ɗo e famɗude ni Allah innir ɗum simore suratul baqara nagge ƴeewta nagge innire simore kono a famat holko addi ɗum innira hen ɗum innira ɗeɗo ɗum ɗo ƴeew mi juppanma seeɗa e ñaaki ƴeew ñaaki ene jogui ujunnaje 6 mbaɗen tan e temedde ɗiɗi leƴƴi to banggue ñaaki ko hen ujunnaje 6 hen ujunnaje 3 mbaɗata jumri hen ujunnaje 3 keddiɗɗi
emi jogui ligguey goɗɗo meɗe mbaɗata mi hokkira yeru tamorowe waɗi ko gore dewe pour hakki wawa jibinde jara ko ñaaki ne gara ne ƴetta piindi tamorowi gore nawɗime de wawa jibinde ayi waɗi wiyete écosystème ƴeew kala ko jiiɗa ko Allah tagui en jogui ko nafara en jogui vaccin goto wiyete ko antibiotique ko hulko fewnira ko tawke gorode joni so gorode ngala holno fewnirta to antibiotique no moƴƴi e ɓandu kañum ko janggo e jaam so neɗɗo gañi ɗum woni tatanos ko jiyata ko ayi wadde Allah ko Allah wi ko kala ko takmi ene jogui nafoore Allah tagani adduno addani hunde taw ganduɗa ɗum ɗo ko ɗo en heddo ko jiita walla mbasa yiifude ɗum addi ɗum wiyete ko tuba ko mbiyete écosystème woni hunde jokkodirde ganduɗa hunde fof ene jogui ko nafara ko heddi ko a faami so tawi a dañi nayyi ma ɗoɗi mbalata ɗo ɗoɗi gonata ɗo ɗo dubuji ɗe gonata ɗo ɗo kaaye ɗe goni ɗo ɗon ɗoɗi mbalata ɗo balɗi majji ɗe so ɗe dirti ɗe kala ko gawɗa ɗo nafat ɗe wadde ko yaltata e nayyi ko so ari ɗo dubuje ɗe fewnere leydi ndi leydi wurta ayi woni fumier ɗum woni engrais naturel kala ko gawɗa ɗo jiya moƴƴa par ce que leydi ndi wadde ne jogui wurde ɗum ayi wadde joni an cohluɗa e nayyi ɗi tan ko kosam ɗam e tewngu heddiɓe cohli ko guri ɗi mbaɗa hen paɗe kono noon ƴeew kadi ko yaltata e naggue gue ko ɗum ko foti ene nafta wona ande ko kayanayyi ko ɗum ƴettirte ene renire awdi waalo so waɗama hen so awama min fof woni jidde jeeri kam mi sifo jeeyata ko ɗum ɗon joni woni e pesticide uji ganduɗa ne reena ɗum mbaɗa sikki nan wona joni lewru mboɗɗami ni ma artan en e oɗon sifa ceerno Saydou Nourou ndungu yawtungo nde jaaɗen toon to leydi Gambie tawɗen ɓe mbinirta guese mabɓe ko jaañe nayyi woni hikka jomum waɗɗo hen geddu mum winde muɗum ndeɗo hen ko nayyi tan jofata ɗo hen ndungu o kala no woruno rema o e banggue mo wuuri so ari kadi remtaga nawtato nayyi ɗi kamɓe ɓe ganda engrais ne woodi ɓe ganda produit ne woodi ko ɗum tan woni koɓe kutoto kalɗa kone selli ko wona ɗum ko to banggue leɗɗe a haali hen nafoore mawde saabu hannde en jii no mbiruɗa ñaaki guitta piindi nawa ga hen piindi goriki beele ndewiki wawa jibinde en jii hannde to banggue ngal pinal hokki en ha guitta ɗo leggal peeca leggal keccal nanna hen leggal ngal leggal wuura e dow leggal ha rokka ngal leggal holko jiɗɗa ɓeydude hen hudema aduna o eɗen poti waylude gueɗe kewɗe indien goto o woni ko Bombay omo haala o wi omo jogui orange goto mo sifo o ƴeew oɗo orange duuɓi jewtiɗo ko goto ñamannoɗa rokkuma e vitamine ko moƴƴi e ɓandu ma goto joni hande pour daña ɗum koma ñama sappo majji fiti ko leydi ndi engrais ji ɓe mbaɗata hen ɗi pesticide woni gueɗe kadiɗe mbaɗata hen pour leydi ndi wari leydi ndi ha hande orange fuɗi hen kono orange o koma ñama hen fodde sappo nafma woy kon hande mawɓe men nde sa e juuti gurdam sa wi neɗɗo cellal kala ñamde moƴƴere ɓe ñamanno ko gawri ɓe ñamanno ko ɗum ɗo ɓe ñaadde ɓe juuti gurdam ɓe dañi sembe a yimi cuuɗi ne darna e Fouta enen darna hayso wona Fouta ni e gur e Saloum e Bawol e Kadior sa yehi toon mawɓe nden woni tugaji ɗe ɗumin ƴettanno hande ma sagataɓe nogas mbawde ɗum ƴettude goto mabɓe ne wawi nangude ngaari ndi ɓoccittako daro hande enen mbaɗo men ni enen ɓe foof hay ndemde a wawa jaggude firti koɓe ñamanno ko sa ƴeewi jiiɗa ko ñamanno ɗen ko ɗum addi foof ay lewi koye satatade ɗum addi diine l'islam ɗon ko diine timmuɗo o addi gueɗe baɗɗe fayida ko yimɓe yo nden satatari ndi ko haali hen ko gueɗe moƴƴe jofniranmi ko ene jeeya e wasiyaji nulaɗo sallah alih sallam haali ni hadis goto jurminiɗo o wi so tawi neɗɗo de gurdama ene heddi hen ko waktu walla seeɗe jalta aduna kono aɗa jogui awdi o tinno awdi ndi guila yahani ya lor lekki ki tawi ko lekki joguinɗa walla awdi guila yahani ayi goppaɗo aɗa yanana a tawtatake nafoore mum no wuftata a tawtata kono ya waɗ ɗum a ɗum ɗo wonko firti ceerno Abdullaahi Saar mawɗo goto nayejo meeɗi wonde Misra omo loro lekki tamarowi omo nde taniraguel makko mbaɗen mawɗo omo yaara duuɓi 99 so lori lekki tamarowi ki hendu so ari liɓa ɗum o wadde sala mburu makko o lada kadi o ummo o ara kadi o loro lekki ki omo rosa taniraguel makko wimo tano ko jiɗmami ko wiyata Allah ne salminma kiɗo lekki nde mawnata ha ɓesna ma taw yalti addina o gonmi ko yebde ñamandi oyi ha o gonmi ko yebde ñamandi guila mi yaltani adduna oye harisu fa akalna wa nahrus fa yakulun oye harisu ɓe gawi fa akalna mi ñaami nahrusu mi awa fa yakulun e ñamoyon est ce que enen eɗen payi yobde ñamade nde ñamliɗen ne oɗo aduna no foti leɗɗe coppuɗen mbaɗɗen ɗum e nder leskar hene defuni en kaccitari defuni en bottare defuni en hirande no foti leɗɗe coppuɗen mbaɗɗen ɗum e leskar hene defuni en bottari ñamɗen
ayi leɗɗe kewɗe est ce que en ƴetti oɗon temps oɗon yimɓe kadi enen loren leɗɗe goppane ɗum pour yimɓe manam ɓiɓɓe men taniraɓen ariyoɓe ɗum kadi ko namdal. ceerno Saydou Nourou Ndiathia yewtere men ari e gasde hankkadi ni hojomaji men gasi ha laaɓi kono ɗo kalɗa ɗo henna neɗɗo kala haade mo mayde yo tinno yoɓa yo aw haysoko lekki walla leɗɗe ɗiɗi so tawi a ari e takko Dakar ko wayno koreji men serraɓe walla julfuɓe leɗɗe ɗe ɓe ɓuuri wawde naftorade ɗe ɓuuri wawde hutorade ɗe ɓuuri wawde safrude kamɓe hande ɓe kewi ko lorde ɗen leɗɗe mabɓe hanki mayɗe ɗe hande ɓe kewi ko lortu ɗum ɓe mbaɗa ɗum no comme genre guesa ni no neɗɗo waɗirte guesa hande ñebedayi ni woni neveda en noɓe mbaɗir ɗum ni hande noon ɓe mbaɗirte enen noon ganduɗen ko koyle ganduɗen ko ɗo kuule ganduɗen ko leɗɗe men ɗe kutorɗen kono hande a rewaɗe ladde ñaaya ha ladde gasa ganda e hoorema gandal majje tawa ɗo wawno heɓɓitade e nder guesa ma lorade hen dosade hen ɗe gonno ɗon ɗe jibinanma gandal ɗe jibinanma goɗɗum ceerno Saydou Nourou Ndiathia hol tinnare nde poɗɗen wadde e konngol maɗa mbayini ko Seydou Ndiathia. yimɓe yen tinno hen no fewi sen tinnaki tan gaña tan ko no ɓe mbini ɓiɓɓe men tanira men gara ñaawen ñawore e towni kuri en firti en bonni aduna o en jeehi en pewnani ɗum noon ko caɗele loren leɗɗe no fewi laamuji meɗen yo mbaɗ recyclage plastique aji ɗi a faami geejuji Sénégal dartine fodde duuɓi sappo walla ni ko seeɗe duuɓi jonɗi tawa batoje mawɗe ɗe gawata taw ko laaɗe ɗe tan gawata hen ha liɗɗi mbawa artude so wona ɗum ɓiɓɓe meɗen taniraɓe meɗen en jatiraɓe meɗen en jatan jatiraɓe ma garoy ɗo ɓe mbi en les criminels de l'environnement woni yankoɓe to banggue settatarindi e les criminels de l'environnement ɗum noon yo Allah dambi en hen ceerno Abdoulaye Saar a salminama juurama weltanama en beltima e weltare TV no fewi en beltima kadi e oɗo émission biyeteɗo buuɗal yurmeende kala jeeɓo hen fof kadi salminama juurama ñaganama Allah moƴƴere aɗa waɗa golle baɗɗe fayida leñol ngol no fewi eɗen calmina musidɗo meɗen Cheikh Ibrahima Ly bani Hachim Ly gonɗo to Florence Kinti Dia Cilon eɗen calmina kadi musidɗo meɗen Imam Tidiane Sy gonɗo e Columbus hene Dia cuuɗi men Cilon eɗen calmina kadi kawmen Samba Wali Ba biyeteɗo Aliou Ba ene Dia Ɓukki Diawe kamɓene koɓe heɗotoɓe yewtere ma nde no fewi so Allah weltanama ko musidɗo mon seydi moɗon Saydou Nourou Ndiathia allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. a jarama ceerno Saydou Nourou Ndiathia golle ma jooɗi peewi a weltanama no fewi e humpitoma e gandal ma e pinal ma e softede ma amin mbiye yo Allah nurɗin gandal ma nde tawno koni tigui ɗeɗo henna jewte aɗe katojina e nder rendo men aɗe katojina e nder jumaji men jamaji men duɗe men dinguire men ziyaruji men tufɗe men rendoji men pijirloji men dinguire men kettirɗe men kala nde tawno ɗeɗo henna jewte so ɗe jewte maɗe per haqqille neɗɗo o ha neɗɗo o anda wonko foti wadde e gurdam muɗum taw wona ñamde tan e jalde e harde e yedde saabu ne heewi e nder rendo men ngo jomum so fini faji ko kaccitari so haccitima gayni faji ko bottari so wottima gayni faji ko hirande so hirtima gayni fayi ko lelade wuuri tan ko ñamde e yarde e ɗanade e jalde e jibinde wondaka kene moƴƴina goɗɗum wondaka ɗaɓɓude haydara goɗɗum ɗon noon so tawi haqillaji woni hen peññima ɗo henna ma teppu ko heewi nde tawno jomum ne wawno dañde pellital lorde leɗɗe ɗiɗi tati nayyi roosa lekki tamorowi no moƴƴirta Arabie Saoudite ni ko noon moƴƴirta Sénégal nguleki wonki Arabie Saoudite ki ko ki nguleki woni Sénégal dégère goɗɗo tono ko on dégère woni ga ndeke firti noon leggal moƴƴowal marol ngal ko ngal moƴƴata Sénégal so tawi a jaaɓi remde a jaaɓi hutorade min noon kala piɓɗo remde mi wi on toujours mboɗo fiɓi wallodirde e mum min mbo jogui wendu wendu so nde tiggitama ko
ko hunde wande fayida ko machine ara tiggita waɗi hen panneau solaire yimɓe ndema lijumaji kala parɗo bisimilla muɗum musidɓe tedduɓe moƴƴitinen taaridi meɗen buuɗal yurmeende so feri feeñi feeje ɓataake men hannde ko cariika ko fati e banggue waylo taaridi koɗo men wonno ko ceerno Seydou Nourou Diadji gorko mo Ciloñ en calmini Ciloñnaɓe kala en beltanima ceerno Ibrahima Ly nde tawno ɗum ɗo kala koye ballal makko ɗum noon musidɓe tedduɓe on jarama aadi men ko saaha goɗɗo ene gasa kala ñande talata mamin gaddan moon cariika ko fati banggue weeyo aadi men ko nden assalamu aleykum wa rahmatullah ketki malaki jaam